calminima bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettiɓe ndeɗo yewtere to gonɗon eno gurirɗon mbimi wimi e wimami funnague hirnague sahal e baleri onon kala min calmini Oumar Doro Kume Allah jarama hande noon pulaar wiyata ni welam me waɗi en ngaɗo deño nde tawno mbeɗa wondi ɗo e funeram kama lemba mo casi bana e hajorde ma wuro haadi min taccidi kala ɗate to min jaanon fof minen jiidano toon makka haadi makka amasada so falindimo gaaji min kufdi haalirde min aɗum waɗanami welame mawɗo no feewi yanti heen ɓamti leñol haa so mi wiyoro job walla Allah ne walli en ne timminanimo kala geɗe Mamadou Siré Ba e Issa Dia aɓene jeese men e yeeso no wiyete ni wonki yata jomum tawaka arwa Mamadou Racine Ɓero e yeeso kadi ne Fatou Bintou Kane e naddol e mbundi yewtere nde Oumar rendo Haalpulaar en so neɗɗo wiyama yo sifa ɗum hande wiya ko yo windu deftere rendo Haalpulaar en e oɗo zamanu e oɗo yonta mo kawruɗen ko rendo hewgo caɗele no feewi nde tawno eɗen keewi nande ene wiye Bayfal eɗen keewi yiide jomum ne waɗa ganduɗa hoore ma tuuba caru seeɗa tuuba nosal bani heewi patareje ɗe ne keewi eddaji rendo Haalpulaar en hande o ko noon woni sifamo en diwama jeeri en tampinama waalo en keƴani hakkude ɗo so yurnama tigi siggama elle ɗone doge waɗi ɗone hucci ala haaloɓe ɓe kaali ɓe kalti bolume ɗe cerkiti colli ngulli e luuki tindoɓe ɓe tindi soko noon elle nanoɓe ɓe ku rendo Haalpulaar en caɗele mum fof hande o ko caɗele nanodiral yimɓe mbawa timmude ɓe mbawa hormede ɓe mbawa hulede ɓe mbawa hayni hersede ɓe mbawata feccede gueɗal tawa koɓe fecciɓe e nder koye maɓɓe fotanno hande o ko mbaɗen coɗol gotol wooda ardiɓe leñol jogoto ko anduɓe eɗen jogui ɗum leñol jogoto ko dañɓe eɗen jogui ɗum leñol jogoto ko lamɓe eɗen jogui ɗum leñol jogoto ko yontaɓe jamanu eɗen jogui ɗum leñol noon ngol ganduɗa en cuwata o nandude won hen to banggue ganni saabu enen kam wiyetake ko joni dowtoɗen bagage men en godi ɓooyi guila les grandes civilisations africaines en godi ɓooyi gila to wiyete taw jaogo en to manna en to tonjo en to laamu taaga en to laamu termes ha to laamu deniyankoɓe e laamu almamagal to ciltirɗi mum hawri e nadgol tubakiri woni la rencontre avec l'Occident sen kaali tubankore joni o leñol jogingol ɗum ɗo fof ɗam gartam so ronki dañde gueɗal saabu peccor waɗi ɗum ko ardiɓe ɓe jaɓani fewnude ko gardi ko rewɓe ɓe dañaniɗo ndewi won hen so dañiɗo ndewi jaɓani rewde holko heddi holko ittata ɗum ko ngol ɗo musol foti yiilede musol ngol ko jurnoɗen jurnitoɗen miijo ko miijo dow miijo ko miijo less miijo ko miijo miño miijo ko miicindade ɗum fof so tawi woni hoɗimo en ine gasa ma won ko jopani en jopanto en ko ndenten e ko naftata en hande o ɗo kalaten hol kaalowo e rendo Haalpulaar en bandiraɓe hol biyeteɗo ko oɗo haalata hande e rendo Haalpulaar en ɗum ko hunde hulɓinide so ƴewama hanki ko limtuɗen ko ɗo ine andi eɗen joguino dente diwan eɗen joguino dente guure ɗum noon dente dongre ni ine wanno hande o noon elle ko goɗɗum hoɗi en ko ɗum woni caɗele hande e rendo Haalpulaar en
leñol so jibini ko wayno Mamma Samba Diop murtudo leñol so jibini ko wayno Yaradoro Mamadou Pate Diari leñol so jibini ko wayno Mamma Samba Diop mbiɗen joni en kaali jibini ko wayno Ibrahima Sarr leñol so jibini ko wayno Moustapha Boli Kane yani Seydou Kane leñol so jibini ko wayno Djibril Hammeli en e woɗɓe bandiraɓe wona ɗon tan haaɗi leñol so jibini ko wayno Ibrahima Kane katante leñol en bandiraɓe ngol ɗo leñol so toɓi ha toɓi marmalde ngol fotani janguede sabu ngol foti dañde ɗo ngol ɗuhi aduna ko jiwonde sande attinani mitintani haji keji njara do ala yewende der Sénégal wadi kam halde ko bengal dugiti